Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Banndiraaɓe, sehilaaɓe janngiyankooɓe, ko salminde e juuraade e yaafnaade e wiyde alhamdulillahi rabbil alamina. En mbayri janngude noon, ko mi habri noon ko maɓɓo ngo tan hanno en janngude haa jooni mum ko accaani taw. Kono kadi mbiɗa kadi aset hannde o yontata en janngaani. Wadde ngaren kadi e lowdi jaŋde meɗen. E Allah walli en noon, en keɓi janngude limto ngo haa timmi. Ko sanno ko, ko anndude limto ngo no limtori. So a waawi limto, rewi heen ko hijjo. Ngannda holno hijjirte. Ko njanngunɗaa ko tan artata. Heddi noon ko kañum are sañeede haa mbaawa dañde damal ɗo ndewɗaa, mbaawa janngude. Jaŋde suwaa tawo. Jaŋde fuɗɗortoo ko anndude alkule. So a anndii alkule haa gasi, on sahaa naatana ko wiyetee limtude, ngara hijjude, kejja. Ngannda ko ba e a ndenndinammi wona nanngam. So gasi noon, ngara e renndinde. Ngannda ko baa e ba ndenndinammi won mi heɓa baaba. Ayde? So ɓooyi noon, ngara e winndude e tarde. On kadi mbaawa tarde ko heewi. Mbaawa yiide binndol keewngol, taraangol, njanngaangol. Ɗum ɗoon, so a heppii noon, aan janngoowo, ma yaaw gasnude de, kono faamu kam yaawata arde e ma. Ndeen noon, nafata ko aan janngoowo, ngona caggal jannginoowo mo, mbaasa heñaade, mbaasa heppude, mbaasa haaɓde. Jaŋde naamndi ɗon ko teskuya, ko njannguɗaa heen, famɗi heen, heewi heen, yo ɗiggu, yo ɗiggu, yo ɗiggu. Jooni noon ngaren, mbaɗen ekko men to bannge binndol. On njii, so en mbaɗii ndaani en, e ɗum ɗo woni kuɗol ngol. Ngadden kuɗol ɓalewol. Ay, so en mbaɗii ndaani en ne, ay, misal tan jooni yeru mbaɗten. Ay, baa woodi ko oɗo baa woodi, ay, gasi. O tan baa njanngunoɗaa. Tokooso o nani. O tan njanngunoɗaa. Ko janngetee e baa e heewde yaltaani ɗo. Jooni noon, ƴetten heen gooto tan, njanngen. So a waawi gooto o, a waawi ɗimmo o. Heddii noon, alkulal manngal adotoo ko e hoore binndol. Saɗa winnda binndol, arwannde binndol ma, mbaɗtaa ko alkulal manngal. So ko wuro, ko noon. So ko innde Allah, ko noon. Kala huunde mawnde, adoro ɗum alkulal manngal. Walla a winndi haa a timmini konngol ma, kadi mbaɗa kadi alkulal manngal. Wadde jooni noon, mbaɗen ndaani en. Ayi ɗo, ko baa mawɗo. Goo, ay baa nani. Ɗiɗi, ay baa nani. Tati, ay baa nani. Mbiyaa nayi, nayi, ay baa nani. Mbiyaa joyi. Kala nde mbinndataa alkulal ngal mbasataa ngal, ko banngal ma wona joyi nde waawa janngaade. A faami ɗon de? Jooni noon, so a ari, mbaɗaa ndaani en ne. Ay, oɗo a njanngunoɗaa, ko ɗo nganndataa masgal ngal ko yahata. Ndeke a faami, ko a o addi mbiɗaa baa, ay baa, ko a woni ɗon. O fooɗaani noon, nde wonnoo ko a wiyanama gooto fooɗaani, wadde mbaasaa fooɗde. Ay ɗo, ko i mbaɗɗaa ɗo. Mbiɗaa ko bi. Hoko saabi woni bi? Ko i o. I o waɗi mbiyaa bi. Bi. Ay ɗo, mbaɗɗaa ɗo en ko e. Ay ko e o addi wiyaa be. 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 Ay ɗo, ko o mbaɗɗaa ɗo. Mbiɗaa bo. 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 Ay ɗo, ko u o mbaɗɗaa ɗo. Mbiɗaa bu. Gasi. Ko ni masirte. Jooni so a yiɗi fooɗde noon, on sahaa mbaɗtaani, a wayi ba, ba nani, goo, Ba nani. Ɗiɗi. Ba nani. Tati. Ba nani. Nayi. Ba nani. Joyi. Ɓurta joyi. On saha noon, sa ari, ngara masa, mbaɗa ni. Ayi. Nde wonno a fooɗi mo, mbiyata ko baa, baa. Ay ɗo, a fooɗi, mbiyata ko bii, ay bii, bii. A fooɗi, ay. Ɗo, mbiyata ko, ay, bee, bee. A fooɗi, ay ɗo, mbiyata ko boo, boo. Ay, a fooɗi, ɗo mbiyata ko buu, ay buu. A fooɗi. Ɗum ɗo tan mbaawata. Ɗum ɗo noon saɗaani. Ɗo noon, sa naamndaama, mbiyata masgal ngal heedi ko yeeso. Ay. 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 Gasi. Ɗum ɗo woni ko njannguɗaa hannde. Jooni noon, sa ari, momte ɗum haa laaɓa. On sahaa noon, so momtaama haa laaɓi, so waɗa hollaama ekko ngo, ndeen ma anndu so waɗaama nii henne, ay. Ay. Baa, adi ba. Ay, mbiya baaba, baaba. Ay, baaba. Ɗo henne mbiya, ay, boobo. Ay, boobo. Ay, boobo. Boobo. Ay de. Ɗo mbiya, ay, buu. Ay, buu. Ay, bi. Ay, buubi. Hankadi ko an woni, hankadi an addata ko njannguɗaa ko, aɗa naatna heen. A wiyi buuba. Ay. Ay. Buu. Buuba, ay, buuba, ay de, buuba, buuba, ay, ay, buu, a fooɗi, ay, baa, a fooɗi, no mbiyata? Buuba, ay, buuba. Fof yaltaani alkulal ngal. Fof ko baa woni ɗon. A janngi ba, baa. A janngi bo, boo. A janngi bu e ba. A janngi buu e bi. A janngi buu e baa. Ɗum tan woni ko soñaa ɗo ko, dañƴaa kada haala. Baaba. Boobo. Buubi. Buuba. Buuba. Ay de. An kadi a anndi ko ɗo woni baa, ɗo woni ba. Mbiya baaba. Ay ɗo. Mbiɗa ko boo, bo. Mbiɗa boobo. Ay ɗo. Buubi. Ay, buu e bi. Wona buubi. Ay ɗo. Mbiɗa ko buuba. Ay woni buuba. Ɗo mbiɗa ko buuba. Ay fooɗi wona buuba. To ɗa buuba. Ni woni ko ekko binndol ngol. En cuwa janngo taw ɗum ko haa tan hakkille uddito seeɗa, ngannda ko jogori janngoyde ko saɗaani. Jaŋde ma saɗaani. Ma watte kadi jaŋde wonde. Ɗo jooni ko haa tan mbaawa anndude ko njanngata ko, ko njannguɗaa ko artata ɗo. Wonaa wonde no wirni. O ko jaŋde nayi, baaba, boobo, buubi, buuba, buuba. Jooni momta ɗum haa laaɓa cer, gasi. A momti haa laaɓi cer, ngara mbaɗa ni. Mbiya goo, ɗiɗi, tati, nayi, joyi. Gasi. Jooni noon mbiya e mas, mbiya ba, bi, be, bo, bu. Mbiya yen poot. Ngara, ngadda goo, ngadda ɗiɗi, ngadda tati, ngadda nayi, ngadda joyi. Gasi joyi haɗata. Wonno ko ɗe joyi, wadde waawa ɓurde joyi, wadde ngara mbiya baa, a fooɗi, ɗo mbiya bii, a fooɗi, ɗo mbiya bee, ay, a fooɗi, ɗo mbiya buu, ay, aɗa boo kadi boota boo, a fooɗi, ɗo mbiya buu, ay, a fooɗi. Gasi. Ɗum ɗo jooni, a anndi hankadi ko ɗo wiyetee baa, ɗo wiyetee baa. So woni maskal ngal ko gootal, hoto fooɗ. Ɗiɗi woni heen, pooɗa. A wi ba, ko a woni heen gooto, hoto fooɗ. A wi baa, ɗiɗi woni heen, pooɗa. Ɗo ne, mbiɗa ko bi, ko i gooto woni yeeso, wi bi, mbasa fooɗde. Ɗo noon, ɗiɗi woni yeeso, mbiya bii, bii. Ay ɗo, ko e gooto woni yeeso, mbiya be, be, be. Ay ɗo, ɗiɗi woni yeeso, mbiya bee. Dow ko be, les ko bee. Ɗo ko bo, fooɗaani, ɗo fooɗi, mbiya boo. Ayi de, bo, gooto o fooɗaani, ɗiɗi mbiya boo. Ayi ɗo, ko bu, fooɗaani, ɗiɗi mbatta, mbiya buu. Gasi. Ni janngirte. Alkule kala ƴettuɗa, ko ni woni ekko muɗum. Ekko mum nani. Ngoo ɗo njanngaten hannde, en paami heen kadi ba, ɗo, ɗo e ɗo ko gootum. Ba, baa, ɗo e ɗo ko gootum. Bi, bii, ay ɗo e ɗo ko gootum. Be, bee, ay ɗo e ɗo e ɗo ko gootum. Mbiyata ko bo e boo. Ay ɗo e ɗo ko gootum. Mbiyata ko bu, buu. Noon so ɓooyi noon, hankadi min ngartu noon e clavier mawɗo he, hankadi ɓura yooɗde toon. Ɗo ko haa tan mbaawa dañde ekko binndol ngol. Ekko binndol ngol. A faami? Min ngartu noon e clavier he, to ɓurata yooɗde junngo. Ɗo jooni ko haa tan ngannda ko addi ɗum ɗo ko. Nani? Jooni kadi en kaaɗen ɗo, hade heewde haa ɓurta, kadi wona jiiɓande to mon to. Momten ɗo, njanngen laawol ɓaaren. Eyi, ba, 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 ba. E ko ni ekkorte binndol. Binnda ba, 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 ba haa heewa. Hoto ɓuri joyi noon, hoto ɓuri joyi. Ngara noon, ƴetta masgal ma pawa heen. Jooni ɗo ko ba, ɗo ko baa, gasi. Ay ɗo ko bi, ay ɗo ko bii, ay ɗo ko be, ay ɗo ko bee, gasi. Ay ɗo ko bo, bo, nani. Ɗo ko boo, gasi. Ay ɗo ko bu, ay ɗo ko buu, gasi. Ɗo tan mbaawata. Hankadi wona a dañi ekko laawol gootol. Ngacca kadi ko maɓɓaade haa ɓooyaani. Ceernda ɗo. Ceernda ɗo. Ngara ceernda ɗo. Ngara ceernda ɗo. Gasi. Ngara ceernda ɗo. Waɗa ni. Haa ɗo. Waɗa ni. O saha, mbaɗa ni. Haa ɗo. Faami ɗon de? Nan ɗon. Jooni noon kadi ceernda ɗo ne. Kadi a heɓi ba, baa, bi, bii, be, bee, bo, boo, bu, buu. Gasi, kaaɗen ɗo. Kadi ɓurtude ni. Ƴettee kuɗi mon e karneeji mon, mbaajinagol ndigga.